yaade no naange pulla faɗɗo waɗɗo tabo ma bombo deeri siide jala ñaage ñawda ñalaade pullambo ñamata ko jigaaje mbaɗi kono nani daade de nayi kettotoɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe ene wiya on kettuki jam jam hiire mon bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe waktuji nogas e ɗiɗi pawi hojomaji jeenayyi e nder dongre Europe en ñaagui bandiraɓe yafuya en neeɓi seeɗa fuɗɗade ala ko saabi ɗum noon so wona ina waɗno caɗele seeɗa to banggue jokkodirde men e hello Facebook te kadi jiiɗa yaade kadi gaccen hello ngo banggue nde wonno hello ngo ko resorde nde ganduɗa fayde fayodinde tedduɓe hettiɓe hettoyogoɓe haalirde Agnam on calminama on jettama kadi on jarama on juurama on bismama e yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe yaadiɓe wiyetede kiren pirten nde gowne wadde jamma alarba kala e oɗo henne saaha o yonti en gari tigui tigui hubnude aadi o no hannirta ni hakkude haaliyankoɓe e hettiyankoɓe tawi kadi ko hettiyankoɓe e haaliyankoɓe yewtere men wiyetede kiren pirten en jetti haralleɓe men e hatanteɓe men yaadiɓe men e saaha kala ko wayno lamtoro Sall Abdoul Towsel ko noonde kadi Aissata Diallo debbo Guendi e Ibrahima Oumar Kane katan leñol Kane Bandou Penda to banggue noon hono hewɓe hufande on yewtere nde ko musidɓe moɗon Diaré Sall no hannirta ni wondude musidɗo meɗen mawɗo men Mahamoudou Diop ko noonde kadi Aissata Malouchi yaade musidɗo moon Abdoul Wahabou Kane e camini dendagal yaadiɓe men e nder nde ɗo henne yewtere tawa ketto en ko toon to hello Facebook kono kadi hettiyankoɓe men toon to www.agnamtv.com onon foof on calminama on jettama kadi on jarama on juurama on mbiyama nden ka Allah e kisal muɗum yo ƴellito e terre mon bandiraɓe hande noon yewtere meɗen mbeɗa andi gartaten tan ko seeɗa e ko jewtunoɗen ñanden tawde en dewino ɗo ñanden eɗen goyto won caɗele goɗɗe ɗen ɗon caɗele so tawi ɗe deglama walla mbiyen ɗe juɓɓinama no foti juɓɓinirede dani joni holno mbaɗaten ha pandinen ndin ɗon juɓɓudi artata ko e meɗen artata koye am artata koye ma artata koye ɓesguji meɗen wadde mbiyen ko e men juɓɓudi ndi artata ndin ɗon juɓɓudi holno mbatten e holno mbaɗirten ko ɗum garɗen hande mo kala adda hen yiyande muɗum no hannirta ni fulɓe ne mbiya ko hoynanteno so saami hoccete won weñciɓe Pulaar o noon kewiide hoore sa joni ko soynanteno so saami hoccete ala ko hoynanteno so saami hoccete ɗum noon 1976 e nder leydi Sénégal ko nden bindital fuɗɗi ko fewte ko yowiti e ɗemɗe on saaha leñol meɗen waɗama pecce pecce ɗen ɗon pecce pecce baɗaɗe ɗe koɗe musɗe en no feewi kono noon ala ko mbawɗen hen ma mbiya walla so tawi wonko wawano e hennene
won dillinoɓe hen sababu mataw ɗum laataki. Woodi tan no pamminira mbiya tigi tigi ko ni henne gueɗe ɗe lelorto tan nani ɗum jaɓi ɗum kadi doli ɗum. Kono noon ɗum ɗon jokki gila 1976 ha dañi duuɓi 10 kadi watta kadi lawol ɗimmol ha dañci kadi duuɓi 10 kadi goɗɗi woni nogas watta kadi lawol ɗimmol e raɓɓikinade tan ha yetti gandanɗa hoore maɗa duuɓi hono laabi 5 woni 5 sikki ala ko ngal ɗon bindital kala nde ina windite leñol meɗen fulɓe wonno feccirte. ɗen ɗon pecce noon en goytimama ɗe hana wonde, kono noon kamɓe heedɓe bindinɓe toppitiɓe e on fannu ɓe mbi wonde enen leñol ngol ko enen cuɓiri noon, ko enen cuɓiri noon, welani ha welani. ɓe mbi ko enen cuɓiri noon. holno cuɓoriɗen? so ɓe gari ɓe mbi en ko en fulɓe, ɓe mbi ɓe ko ɓeɗo mbiya, so wiyama ko fulɓe mbiya ko min lawɓe, ɓe mbiya ko min tukulor en, ɓe ko mbiya ko min haalpular en. pecce kewɗe keewi hen jaɓiri noon mataw ko noon ɓe jaɓiri ɓe bindiri hono noon. hikka noon bandiraɓe en dañi sagataɓe sembuɓe ɓe ganduɗa haɓɓere mawde e tengtude dari dadi mbi minen ɗum ɗo hankkadi tati mi wonta même jeenayyi, minen komin leñol gotol ɗemgal gotal fina tawa goto, minen komin fulɓe ɗemgal amen ko pular. ngol ɗo konngol ngol yimama, ngol darama, ngol askinama, ngol hollirama ha gandanɗa hoore maɗa hareji pinal, hareji gandal, ha tigui tigui gueɗe ɗe mbawi yuɓɓude. en jetti hen Dono Sampati Diallo wondude mawɗo tabital Pulago Fare Sirat Ka, kono kadi en jetti kadi hono fedde wiyetede MEF e gardugol Saydou Sow. en jetti dendagal dariɓe hen dadiɓe hen no hannirta ni. radio fulɓe yettama hen, kono kadi en jetti kadi musidɗo men guiɗo men Abdoul Salam Ba lollirɗo jaalal leñol. en jii darde tinde daari hen ko darde yonde. joni noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe, ɗum ɗo foof ko yinnode siftinde en tan no gueɗe ɗe jaari, saabu en kaalino hen ko ɓuuri yajde. hande noon gartuɗen tigui tigui ko e wiide bandiraɓe en keeɓi ko jinnoɗen. ɗemgal men wiyama ko gotal, leñol ngol ko gotol, ɗemgal ngal ko gotal. ɗum noon tawde en dañi ɗum holno pandinirten ɗum ha goto kala adda hen yiyande mum no hannirta ni. ɗum noon kala joguiɗo hen konngol ina wawi tigui tigui addude yiyande muɗum holno poɗɗen wadde ha mbawen tabitinde ɗum no hannirta ni, e hol wasiyaji men paaɗe e nder men ha tengte ɓesguji meɗen, e hol wasiyaji meɗen kadi faade kadi e kinɗe ɗe ganduɗa goto kala ina titoro hinde muɗum e tede ko leñol ngol ko ngol gotol, ɗemgal ngal ko ngal gotal. joni wasiyaji men faade ɗin ɗon fannuji. bani men debbo Diarra Sall jaaduɗo men noon suwa yetta taw yo taw ko jaam jaguimo. oɗo saaha joni gonɗen ɗo koye Mahamoudou Diop mbinoɗo ñanden ko ero fonno hokkede. hande en dokkamo tigui tigui o adda hen yiyande makko Fattam Lamire. Mahamoudou Seydou Diop saɗa yetti hen, jaam Allah hiirema. Mahamoudou Diop. Mahamoudou noon heewi ko fadde ha heblor moƴƴi a watta ñawdule hetto no moƴƴi. ɗum noon en calmini Demba Hamady Ba woni Demba Thilel Ba gorko mamiraɓe toon to Libreville Gabo. kono kadi en calmini yaadiɓe meɗen ganduɗa ko wayno Samba Silagna, en calmini ɗon e hono Arwa Sall salminama, kono kadi en calmini e hono Aissata Malosi, ɓen mawɓe en so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe. eɗen gondi ɗo e calsal goto wiyete ko Iba Sall jeeya ko Kaydi mbe Dioro. en calminimo no hannirta ni. en calmini bandiraɓe ko wayno Samba Silagna, en kaaliɗo Keccel Gueye en iɗe Keccel Sy gacca hakke, ko wayno Boubacar Ousmane Sow, en kettimamo ñanden, en calminimo no hannirta ni. ɗum noon Samba Siré Gorel Ñaña koɗa Bandou Coumba, jokka golle seeɗa garten rengo no hannirta dani.
Seydi Diop. Aha. Ala jinmi ko naata hande law sabu hande mbeɗa andi ma wonɓe abbiɓe en kono ko enen ɓuuri wonde ɗo e ñanden en garino ɗo hennene waytade caɗele peccor gonɗo e nder leñol he on saaha en jii jofanɗe ɓe joofi laamu ngu ɓe joofi yimɓe meɗen yontaɓe e nder leydi ndi ɓe joofi yontaɓe e nder ɗemgal ngal kono noon no wano wade foof en jii gandanɗa hoore maɗa e yontaɓe leñol ngol dadima ha mbawi tigui tigui yettodirde e ɓen ɓe ganduɗa heeɓe bindol ɓe mbawi mumtude ko winda toon ko oɗo saaha joni ɗemgal ngal wiyete ko pular kono leñol ngol ko fulɓe e joni caggal nde keɓɗen ɗum ɗon ndeɗo henne weltare holno poɗɗen wadde ha mbawen tengtin ɗum heddo e meɗen ɗum tabita Seydi Diop. eyi a jaram ala minen ko yiyande jinɗen hen nde tan par ce que eɗen gandi kam ko haalte soɓe gaare mon mbiyeni soɓe gaare mon mbiyeni o ewa ko waaju hunde moƴƴere kono eɗen ganduno wona toon foti wona toon caɗele goni saabu kamɓe en kettima yimɓe heeɓe kaali hen saabu kamɓe e ɓen toon tan mbaɗa par ce que yimɓe jii ko ɓuuri hawnade hen ko yimɓe kewani yurnade enen woni ken kewani yurnade hunde kamɓe joni na waɗa libre tan woppira noon ete ɗemgal ngal ko wolof pourquoi waɗa libre woppira noon donc enen so anduɓe men ɓe quand même mi anda ko keeɓe mbawa hebde wonɓe lamɓe walla ba par ce que nder kam ko nanten ko ɗuminten kam hande yimɓe men ɓe mbiyata ko ala caɗele yimɓe men hande eɗen jogui yimɓe men te ko gendiyankoɓe enen gandi mo kala mo beela hebde laamu ene keeɓa saabu hayso keeɓani président o direct enen keeɓa woɗɓe ɓuuri ɓadade président walla ɓaadi président o donc en jiyata ɓe kaala eɗen gandi laamu ngu kam kañum wiyata ko so haalama ma wadde gulali e kono noon ko windete to enen ko kamɓe officiellement eɓe gandi kamɓe holno fof foti hen wonde heddi noon so wiyama yimɓe ɓe keeɓani gandal ɓe ganda walla haqqillaji men par ce que so tawi neɗɗo wiyama haalpular wi ala min komi pullo laayi mi wi wiyete yiiɗa wiyede ko haalpular aɗa andi holto pinal mum ɗumini walla wiyama ko pullo walla jomum wiyama ko haalpular wi ala no wiyama ko pullo wi kañum ala min wona haalpular komi pullo firti anda ko firti kadi famani ko yimɓeɓe dugdita gay ko donc hay wonɓe e radio ji walla wonɓe télé nanɗon e kaɓe te hay neɗɗo goñodemo haala o wi hay woodi hay gendiyankoɓe haɓanaɓe ha maayi sa wiɗi ɓen pullo wiyata ko gona fulɓe ɓe ko haalpular en donc firti holɓe paamani haala ka walla amma ɗum gonani en lége e tawde jinnaɓe ma foof kañumen walla hoddiɓe maɗa par ce que hayso ko an aɗa andi ɗum ko gotum a tawi hoddiɓe ma foof yimɓe ma foof ɓe ñajjataɓe takkodira mawniɗa foof kañumen nani mbiyata koyemen tan ko haalpular en donc an sa wiyama pullo par ce que enen pullo jagguira ko dewɗo e jawdi an andi a rewani e jawdi ene jiiɓo e maɗa donc ɗum ɗo par ce que hay saɗa andi ko gotum donc wiyede tan ala ya noddama par ce que wonen sa yiiɓe mbiya haalpular walla inde ganduɗa inde goɗɗe pawaɗe men ɗe ganduɗa ɗen ko lohgol ewa ne hawni seeɗa kadi yimɓe kadi noon kam famde par ce que joni sa wiyama tugalor a wi naggama waɗama ɗum ɗo mais tugalor haalaka wona pular kono noon yimɓe defta hen enen kala ko guinniɗen deften nen koye men par ce que capato joni minen joni capato mbiyata muten ko capato kono kamɓe mbiyata hoore mabɓe capato mbiyata hoore mabɓe mbiyata tan ko arabe nahani arabe walla nahani bidani woni daneje ɓe ko bidani sa mbi hoɗum bidani donc kamɓe joni bidani to ngol konngol ala toon donc e woɓɓe kadi e sara kulle minen to amin Mauritanie kam mi anda Sénégal kono minen Mauritanie emin mbiyaɓe sebbe alam ceɗɗo garam ɓe ko galleji sebbe alam galle ceɗɗo garam gonɗa o sebbe alam ɓe mbiyaɓe noon emin mbiyaɓe sara kulleɓe eɓe mbiya soni ko siti ko ene guiɗima mbiyata soni ko mais pourtant winda tan ko gueɗel gotel donc pourquoi yimɓe men nanɗo ne gandi ko windoɓe ɓe e ɗuminoɓe te ko fulɓe wiyaɓe ko fulɓe donc onen kam ko fulɓe ni kono mboɗo heewi haala ɗum ɗo yimɓe keewi ko noynade mboɗo heewi wiɗɗo enen sa yi yimɓe hewɓe ne mbiya par ce que neɗɗo goto haali ɗum ñanden o wi il faut ganden ko mbiya tan yo yimɓeɓe mbi koyemen ko haalpulaar en ko walla so neɗɗo arema par ce que ara so wi yo yimɓe gandu hol wonɓe fulɓe nanta pulaar
wol wonɓe fulɓe nanta pulaar te wiyama soɓe gaare ma wi ala nanta ɗemgal hay goto ina aɗa haalde ma haɗa wolof walla aɗa haalde ma français a gayna bistoɗa mbiya ɗum nanta o a nanta ɗum joni on kay so ɗum winda donc firti tan ko officiel to ko toon foti rangé wona ga wona ga foti rangé ko officiel to foti rangé ne anda koko foti hen wonde ɗemgal ngal ko pulaar so yi mbiya komi haal pulaar so yiɗi mbiya komi jolfo tawi ko haala ɗemɗe heddi noon nangol ngol ɗum ko banggue so tawi kadi ɗum kadi wona haare mum banggue calɗen wiide ɗe nan ɗemɗe ɗeɗo sen mbi noon nden ngal ɗon ɗemgal so tawi gueɗal ne hokke wayno radio walla ne hokke law Mahmoudou woto jaɓen seere ndede Mahmoudou Diop ne gasa micro ma ko wuddi Seydi Diop ɗum noon Mahmoudou Diop woni ɓoggol micro man utti kono mi nantama Seydi Diop ene udditimi jin wiide voilà ɗum noon Mahmoudou Diop ne gasa taw mo nana en kono enen natti nandemo en kettima ko haalata ko haala barka fayida no feewi salade en serdede nde kadi yeehe kadi to woɗɗi to haabo ganduɗa wonɗo foti wittede wonɗo foti ƴeewede ɓe ganduɗa kadi tengti kadi ɓe wi kadi neɗɗo wona pullo yomum bamum taw gandanɗa hoore maɗa wiyata ko ɗemgal ngal ko pular kono noon wiya ko pullo kono noon o nanata pular ɗum noon ko saɗede mawde so tawi a woni pullo a nanata pular aɗa wawi tigui tigui kono citorade e pulagu maɗa kono noon ɗemgal ngal kam ngal jiiɓi kono ha joni de wi tan min komi pullo ɗemgalam ko pular sinno woni koma jaaha ɗaɓɓitoya hono nande ɗemgal ngal ɗum ne kadi sa artoyi hen tan wasata taari koye ɗemgal ma kam sa rewi hen caɗele ɗe mbaɗata no fewi saabu en jii yimɓe hewɓe sukaɓe meɗen nannoɓe ndene hono ko wayno maggoji nde ɓe gaari nde ɗeɓe naati hen nde to adan ɗo soɓe kaali a famata ni koɓe kalata ko ala pular o ne ñawi seeɗa kono noon ɓe jeyata koɓe ɓeydo wawde ha hankkadi soɓe kaali tigui tigui ina laaɓa no hannirta ni wadde firti tan ko yidde nde yo won hen so ceerno Mahmoudou ko ɓocci aɗa wonno e konngol bisimilla mi darti joni jokkanen mbiɗa wonde so tawi neɗɗo mbiɗa to ɗumoto to fobre to ko toon foti ƴeewede micro ma uddim Mahmoudou Diop micro ma koko uddi Seydi Diop bisimilla eyyi ko fobre to mbimi foti ƴeewede saabu yimɓe ga en yimɓe mbiyata yo cate lekki darata ko tan ne daari mbiya yo yimɓe a coupé catɗe tan tawa fobre nan ɗon ko arata ko fuɗata ko abro dow tawde hannde eɗen jogui possibilité eɗen jogui hannde yimɓe men wawɓe ranger ɗum directement comme no waɗira ɗo joni tan wiyama ñalawma goto rangeama donc wonnoɓe guila ko ɓooyi hannde wiyete ko jaala leñol en ko ɓen gaddi hannde eɗen jogui noon wonɓe ɗon guila ko ɓooyi nan ɗon en jogui possibilité haalde ɗum en keewani hen hande hay radio ji hay ko leydi gollido laami woni hen hol haalannoɓe jamma e ñalawma a nanta ne keewi haala sabu hay ñanden ɗo wiyanoma haala ɗemgal ne wiyanoma haala langue national o ne wiiye par ce que yimɓe ñande fof eɗen jogui ɗo hannde ko wayno Dembil Sall en nana haala jamma ñalawma wi université nan toon jangguine ɗemgal jolfe te a nanta woɗɓe en jaaɓa haala ɗum ga te Fouta o rasani par ce que en keɗimi ɗo Aboubacry Diallo mbayi nan ɗum yalla yataw mo selli ene keewi noon dimngal Agname heno naddo omo haala guure ɗe par ce que guure ɗe joni so wiyama taw wiyama pula wiyama han pulani foti ene jangguine yaminama yo jangguine mais hol tan bawɗo haala ala foof garɗo en wi wuuro men Cilon walla wuuro men e Gawul walla wuuro men e Dande Maayo nan ɗon woni ɗon ko pulaar jangguinte gueɗe dow ha less wi ala foto waɗa windaka haalaka nantani haale te kadi wiya jangguinoɓe ɓuuri hen hewde ko jolfo ari toon ne janggui nanta pulaar on so wiyama jangguine yimɓe wawonde e te enen eɗen jogui possibilité jangguinoyde ha Casamance par ce que en fof eɗen wolof eɗen mbawi jangguin toon wolof eɗen mbawi jangguin toon ɗum ɗo donc ga e Fouta he mi bo possibilité par ce que minen ɗo e Belgique min jogui yeeru
ɗo Belgique yimɓe ne gandi sa ari a wawa nande ɗemɗe ɗe a wawa a jangginta a wawa no hay ligge a hebde liggey officiel sa wawa ɗemɗe ɗiɗi a wawa jangginde donc enen eɗen mbawi jangginde fof donc so kala gaddaɗo e diwnuji men he est ce que mo wawi pular so wawa pular par ce que min jiiɗi ɓiɓɓe amen janggine pular so nawama e jolfuɓe no sara pulle wiya a min est ce que wawa sara pullere o wawade ɗo mo janggine par ce que so jangginta te yimɓe hewɓe cettima ɗo ene kadi ala fof biyowo école tan wuuro Kaaya nan ɗon hande primaire o fof hande cimil jangginte ko pular yiya ko ɗum walla primaire hande Gawul fof jangginte ko pular donc e ñande ɓe mbaɗino ɗo conférence goto ko darwanno yimɓe fof cettima Dembil Kas tawtorama ɗum ɗo yimɓe hewɓe wiyano ko ɗemde seeɗen kaale kono haalaka hay nokku haalaka hay nokku yiyaka donc ni hulɓe ni bo yimɓe jaɓani haalde par ce que kulɓe haade wiyede ko racine aji te haɗa hatta hande mawɗo leydi men nan ɗo e nana wiya ko raciste nan ɗo wiya ko ni pelliti kamɓe ɓe ɗumini neɗɗo noon so addima on kadi ha hemnima nokku a wi ɗum tan ko sa wi kam noon ko ɗum way ko tan kadi yiɗi addudema fawdema hunde hollu ɗum tan min wona fawdema par ce que pourquoi enen eɗen joguiɗen caɗele he men ne waylo leydi e kala mo pottuɗa sa wi ɗum a nanta wolof tan wiyama ka raciste sabu kersata ɗum ni ewa taw enen kadi mbayen han kadi enen gonnen complexe ji han kadi wontana en han kadi sago kalne walla ɗum naji ɗum mbaɗen newade ni fof ɓe noon ɓeɗen dañi probléme donc ɗum ɗon noon vraiment ene ɗumi kono mbiromi ɗen kamɓe hankkadi tawde ɓe ƴeewi ɓe tawi ko toon foti ummorade kono ha joni gasani taw ko faati ko wayno nangol ngol sa wiya nanta yimɓe mbi yo mbiya nanta mi haali ɗum nane yo yimɓe mbi nanta ɗemgal ngal holno mbiyata nanta ɗemgal taw aroɓe maɓe soɓe jetti mbiya ko jaam ñalli kala direct wolof kala ɓe jimi mi yi mi ari Dakar ɗo mi yiɗo mbaɗam professeur nanɗo galle makko kala jaltuɗo yimɓe on cuwa ummade ɗum taw yimɓe ɓe ne kersa yaltude demal potta e neɗɗo sowona hayso ko baɗɗo laafa herto wi ɗum jaam ñalli wolof direct kalanta ɗum ɗum kankadi hayso ko taski aɗa yiilo min joni taski mi aɗa tan wona haadema e français walla gono wiɗi ala min hay goto mi haaltaɗa wolof min ko taski ƴeewam kalanta mi joguima so jomum wiya jomum nanta man de min sa nanta min mi ƴeewoya goɗɗo c'est tout enen jungo hay Fouta men to neɗɗo ara e maɗa en yiiɗi en jogui ndiɗi mahandema galle ma ni ɗum ɗo kono ma ala saago ma kalda wolof kañum ooli e waɗa débrouillé kono ala ma mbaɗa feere ɗuminaji par ce que yimɓeɓe fof gandi nafoore ɗemgal kene pellitino kaɓane ɗemgal mumen mais enen ha joni eɗen jogui caɗele partout to Mali e to Mauritanie e Sénégal fof eɗen kuuli ɗum ɗo mi Gambie kam mi yi Gambie mi yi toon kamɓe ɗemde ne tiiɗi e mabɓe ɗe wonɓe ɗon ɓe mo goto fof mo nanta ɗemgal keddiɗo ha heddi jolfuɓeɓe ɓen seeɗa donte ɓe ɓen kewani toon no fewi kono ɓen mi yi won hen mo kewani nanoɓe ɗemɗe goɗɗe kono ɓuuren hewde kamɓe nana sosɓe nana pulaar nana foof joolaji ɗi ko même chose kamɓe fof ɓe nandiri ɓe goto fof nde rebbude ɗemgal goɗɗo on te a haalta tan pulaar ha jomum wima pourquoi ka raciste walla ɗum ɗo walla nanta te Sénégal yimɓe nan toon cuusa haalde ɗum on kadi donki ene hulɓini tan ha maayi mi salmini mi juuri mi salmini bandiraɓe manda so tawi mi yalti ɗum ɗo ɗum no fewi walla mi junima no fewi mi waccon haqqe walla so famnima par ce que en manque a wawde famminde no fewi eyi jarama ko Mamadou Diop e jarama Mahmoudou Diop gol ma jooɗi peewi e jar musidɗo tedduɗo aɗa e ɓoggol ko yewtere gonɗa kay inde yettoɗe to nodduɗa eyi ko Alassane Dia to cuuɗi men ɗewɓe Alassane Dia to ɗeyba gonga eyi mi salminima juurinama salmitama a juurama nden kalle maɗa Seydi Dia mi salminde nanat haalirde nde fof e kuuɓal foof ne hettima Seydi Dia Pullo eyi ko haalga ne waɗi fayida kadi ko toɓɓere kadi fande kadi yewtere no fewi sanne tigui gonga nde wona neɗɗo haade mum wiiɗo yo woto yimɓe peccuɗi men yo kañumen calo feccude koye men gonga adi feccude fof en kay gadi feccude koye men haade waɗɓe feccuden enen gadi feccu koye men enen gadi feccude koye meɗen nde woɗɓe ɓe ɓeydi jogade doole gam feccuden eyi tout yerkomi tafaki feere dokkanmi eyi hewɓe ɓuuri nanngude hannde pullo tan ko joom jogiiɗo sawru rewe nayi walla rewe baali pullo gaynako eyi ɓe an tan hannde ɓuuri nanngede hannde ko ɓen ngoni fulɓe kadi ko wonango fulɓe eyi eyi yo eko nanndi heen eyi sinno gila adana tan han kadi ne yiɗi enen fof fulɓe en nanngii tan ken fulɓe en peccaani koye meɗen eɗen ngoni kala foyre ne anndi ɗo nokki jeyga enen nganndu e koye meɗen kono so tawi arti e ndeer leñol he enen fof ken fulɓe
sen mahondirima enen fof ken fulɓe hay gooro suusata ngam yiɗi feccuɗen eyyi kono hannde min komi umɗo min komi ɗum ɗo mon fof ane fotta baŋnge muɗum ane riwta ko goɗɗo o ane sikka kañum ɓuri wonde nder taw ko noon wonkoye sarde wona cuhlol woni eyyi donc noon min ɗum tan jinnomi haalde ceerno Alassane enen fof kin ceerno Alassane nam enen fof ko en fulɓe kono en jiiya pecce baɗaɗe hen ɗe ɗen ɗon pecce wiya ko enen ni mataw tabitini ɗe te ande kadi a tengtini ɗum ɗon oɗo saaha joni tawde hankkandi bindol ngol woni hankkandi laatima wonde enen fof mbiya ko en fulɓe ɗemgal men ko pular e te joni bintal ngal fuɗɗo wadde hol wasiya maɗa so tawi ɓe gaari winditade holko jabotoɗen pour ha mbawen tengtinde ko kalɗen to ko e bindol he eyyi min kam mi haalni gallam ko soɓe gaari e mumen soɓe tawa koɓe poti jabade soɓe gaare e mabɓe mi haali yo mbi kamɓe koɓe fulɓe ɗemgal mabɓe ko pular gonga soɓe mbi soɓe namdal yoɓe soɓe nan ɗemne goɗɗo yoɓe mbi hay goto ɓe nanta sowona pular gasi so min wonno ko noon mbiyatmi machallah e gasi assalamu aleykum machallah e jarama Seydi Dia ha toon to ɗeyba golle ma jooɗi peewi a weltanama no fewi haalirde anami jokko ɗum kala jettima jarima Seydi Dia Pullo a jarama ɗum noon en kettima hono musidɗo meɗen Alassane Dia o noddaten ko toon to ɗeyba tawate koye nder leydi Sénégal golle makko jooɗi peewi yo gane yommo moƴƴere en mbino nane ɓoyata banimen debbo Aissata Malo Sy mo abbo en joni kadi o naati ɓoggol ngol o salminama o juurama en calmini hono Abou Anne o mona toon to hello Facebook Abou Anne gorko mo Mbolo a salminama a juurama golle ma jooɗi peewi Mbolo Birane machallah e kono kadi a weltanama kadi no feewi a wiyama kadi bisimilla maɗa an e dendagal wonɓe toon to hello Facebook kala kadi jiɗɗo kadi jolde yewtere he wawi natirde to sengo Facebook so welama walla nodda Skype haalirde Agname Ɓamti Pulagu Agname Yeriyaɓe o naata e nder yewtere he tawde woni ko dukannoɗen ko Allah newni en keeɓi ɗum holno poɗɗen wadde ha mbawen tigui tigui tabitinde ɗum mbasen sarede mbasen serdede no hannirta ni ɗum noon en calmini Demba Cilel Ba no mbiɗen nani ha toon to Gaboude leydi wonde meɗen o yettama o jarama golle makko jooɗi peewi e ceerno Mahmoudou a weltanama e kadi ko kirjinɗa ɗo ko hunde nde fayida hunde ende heewi fayida no feewi a hettima Alassane Dia toon to ɗeyba e kanko mo wi galle makko kankam koɓe fulɓe e so wiyama pullo noon wona yimɓe calculta ko bakkirɗo sawru ne rewe naayo kono enen hankkadi en jaggui ɗum ko leñol ko heddi koko kinɗe e ɗum noon o weltanama no feewi golle makko jooɗi peewi en calmini kadi kala hettiyanke haalirde Agname ko wayno banimen debbo Fama Seck ɓarganaɓe ɓe kam mboɗo andi ma Allah fawbo tan kamɓe kam mbawi ɗum wona fulɓe ni kono noon yooɓe tinno koɓe fulɓe ɗemgal maɓɓe ko Pular hay sinno ɓe kutoro hinde mabɓe nde mbeɗa andi kam ɓarganaɓe kam soɓe jante kan ɗon Saranaki so bindittoɗo ari to no Saranaki so windani koɓe mbi ko tan ko caɗele ɗum noon ko golle mabɓe tiɗɗe ɓe kewi waɗ ɗum ɗon sokhna Aissata Malo Seydi Sy saɗa hetti en jamma Allah hiirema Aissata Malo Sy joom micro kankam wawa Seydi Sy sawade a hiire jaam a hiire jaam kan ko muɗum ni a yettere alhamdulillah ko muɗum ni en calmini haalirde Agname min noon ko joni nande hami heeɗo on ha ɓooya seeɗa mi anda holi toɓɓere men hannde eyyi alarba ɓennuɗo o en garin ɗo henne ne waytade ko fewte bindital ngal no windira dani ene hamni joni noon yo yewtide hen anduɓe ɓe mawɓe men ɓe mawɓe leñol ngol foof poti ko darade ɗum ɗo kam yo iw tan ha laaɓa hankkadi natta haalede joni noon haare nde haɓama ine wayno bindol ngol momtama walla bindi ɗi momtama oɗo saaha joni winda toon tan ko fulɓe ɗum tan winda toon e so woni keewal ngal ko fulɓe teelal ngal ko pullo ɗum no kayiɗo winda hen joni ko fulɓe pullo sa ari holko hol leñol gonɗa minen komin fulɓe eyyi min komi pullo ɗemgal am ko Pular
e ko ɗo hen woni haala ka joni noon tawde woni en jeehi hankkadi ha en dañi ɗum en jeehi en jabbi en ngaawi en ndemi en ndeeni ha en coñi en naatini fawru joni holno mbatten ha gandanɗa hoore maɗa kisnen e gawri ndi wasa yaade caɗele goɗɗe wadde holno mbatten hankkadi tawde arama ha ɗo so tawi ɓe gaari winditade holno poɗɗen wadde ha mbawen fandin ɗum ɗon wadde jokken wittu men hirjini men on banggue yiyande maɗa hen eyyi hirjugode foti jokkede sibu won sikki woni yimɓe ha hande wonko paamani eyyi sibu ko minen enen joni haaloɓe ga soɓe gari yoɓe mbi koɓe fulɓe ɗemgal mabɓe ko pularɓe so wonɓe paamani ɗum ha hande so renaki kadi to banggue bindiragol to kadi ma won lurodiral min kam e sikkat nafata en tan ko windirtoɓe ɓe gona sukaɓe meɗen famanɓe aduna o e ko jiɗɗen wadde e no jiɗɗen yarude ɓe ganda hankkadi ne ko waɗa toon ko kamɓe sukaɓe yahoɓe windidde ɓe soɓe gaare galleji he so jomum wiɓe min komi pullo labbo tan so wi ko labbo tan yoɓe windo komi pullo galle o ko galle fulɓe ɗemgal mumen ko pular ɓe mbasa windude hen labbo eyyi soɓe jeehi kadi e banggue goɗɗo kadi ɓenne mbi komin fuladu yoɓe bindu ɗum kamɓe winditoɓe hande kamɓe windoɓe ko kamɓe ballata yimɓeɓe ɗumoɓe kawru toon e waɓe noon tawa nanata ko haalte ko ni ganda ko yehete so ɓe gaare mum tan wiya min komi haal pular ɗemgal am ko pular kasi Allah wiya min komin fuladu Allah min komi labbo donc min kam to banggue miijam kamɓe windirtoɓe yataw ko sukaɓe min wawɓe fertuɓe nulete meɗen taw ko ɓen goni windirtoɓe yimɓeɓe so gari taw wonno sonno kaldi ene ñawri ɗumen kamɓe ɓe pewnita eyyi ɓaade ko ɗon mbiɗani kam hankkadi ne kam jabbama awama renama ha soñama goñaka nafoore mum tan hankkadi ne ko renede e nder fawru wasa bonnede eyyi to nder toɓɓade fuɗɗima fewde to boowal ga alay saago namtoɗen haqiɗa mbawen haalande bandiraɓe ha hande onon kam oto seere wadde publicité ji ko wiyete ko ɓangguino e fofo tan walla yimɓeɓe ne paama ko yehete ɗo ha Fouta wonɓe Fouta taw keɗota ko radio ji gandani holko haalete eyyi tinata ko yehete koni hay ɗo e leydi he wonɓe gandani ko yehete sa wi ɗumen no benditagol mbiyanma ko woni ɗum ɗon ko ɗum woni probléme o donc so ɓen garama gandani ko firta ko sansama walla ko dukere noon walla ko haɓantenowo wonko fuɗɗa dañede hen kam yiyama guitel yiyama hen wonɓe ganda ko yehete ha joni mo nafata tan ko publicité ji ɗi kam mbawa yañede kamɓe sukaɓe windirtoɓe kadi taw yimɓe men kadi sukaɓe men ɓiɓɓe men ɓe jibinɗen haaloɓe ɗemgal ɓe ko ɓen natta e mabɓe kadi ne winditaɓe mbo sikki ɗum kadi ne ɓeyda nafoore mi anda noon Seydi Kane somi jaabima namdal ngal a jarama kam Pundo kono noon tigui a jarama no fewi golle ma jooɗi peewi hirjino ngo jokkat saabu hankkadi koye campagne gonɗen tawde koye campagne gonɗen heddi ko ñalawma o yonta so ñalawma o yonti winditoɓe hankkadi ɓe gara te hankkadi ɓoyata koye balɗe tan so en jumani koye 15 nduɗo wonata e firti ko yettima wadde noon hirjinoji meɗen en caftata ɗum ha tigui ha saaha o heeda ha ɗum yawta e on saaha mbawen kadi jokkude kadi e hello wongo a jarama Seydi Sissa Wande oɗo saaha joni mbaɗa yakori yimɓeɓe foof nandi ɗum heddi noon nanɓe jaaɓi e nanɓe caali saabu en jii waɗoɓe hen no sabotage ni e jomumen gona e rokkede micro ji ina kaala ɓe he min komi Haalpulaar min komi Tukulóor ko ɗum ɗo tawmi e gueɗe mbaɗe noon e ɗin ɗon micro ji a totteteɓe ɓen ɗon e kaala ɗum ɗon fotano yañede ay ko yañete ko joni so yañama won goɗɗo keɗotoɗo ma wona wiide kanko de ko haali ko gonka min hoorema de ko ni tan gandirmi min ko jibinami koko ni tan tawrumi ɗum ne kadi e ko hunde hulɓinide so tawi an aɗa haɓano leñol sa yi wonmo ganduɗa hoore maɗa ko neɗɗo lohoɗe e on fannu e woto jab feññinde haala makko eyyi haala kam garkani e radio tan dani so jomum ari waɗa feere haadema sirde makko ha woda ko pamminɗamo o faama kono kam ni tan e garan place eɗen jooɗi eɗen jewta tan eɗen mbaɗa ɗum comme no jalnika ni e gueɗe mbaɗe noon ƴettude wone konngudi e min komi Tukulóor mi anda goɗɗum ko wona tukuloyagal
ɗum ɗon ko hunde hulɓinide. Ka tukulor hol ɗemgal ngal kalta ko pular. Ka labbo hol ɗemgal ngal kalta ko pular. Holko serni ɗum ɗo fof koye pular ko hen jeeya. Leñol ngol ko fulɓe, ko heddi ko pular. Ɗemgal ngal ko pular jinmi wiide. Wadde noon ɗo sa nangi ɗon caɗele ngala. Kono wonko hulɓini hen Aissata, hulɓini hen ko biɗo kañum yaadani hen o. Biɗo min mi yaadani hen, so tawi mi wiyama holko gonmi mbiyanmi komi tukulor. Oɗo saha joni tawde bindol ngol ittama toon. Sa wi ka tukulor a windatake tukulor de, a windatake tukulor de. Holko bindarɗa ko autre, mbiyataɗa ko ɗemgal gongal. Autre o yimɓe yo pamin holko woni autre. Autre firti gandanɗa hoorema ko ɗemgal ngal kalɗa ngal natti, ngal heptinaka e leydi Sénégal, ngal weddama to pobel to, woni to jinde to ko toon wedda. Wadde sa wi ka tukulor yenane kam a windetaki ñande hen, saabu ko bindirɗa ko weddoya ko jinde. Sa wi ka labbo wedduyama jinde. Sa wi ka fula wedduyama jinde. Sa wi ka haal pular wedduyama jinde. Komi pullo ɗum woni ko winda toon. Fulɓe keewal ngal, pullo teelal ngal. ɗum ne kadi ko haqqilan jomen haqqillaji tengtuɗi gandi paami ɗum ɗon mbi'a ha noon. Minen wona no wolof ni, ko wolof tan gasi seere tan gasi. Ala, minen leñol amen ngol ko ngol galɗungol. So tawi sa wi fulɓe ɗum ko keewal, tuggi koye ɗiɗo fay dow. Sa wi pullo ɗum ko goto. Yeyi, a huccita e goto mbiya ɗum holko gonɗa, wiya ko min fulɓe, ala komi pullo. Wadde yenane sa wiyama komi pullo, andu koye fulɓe he o jeeya, woni keewal ngal. Ɓe jarama ɗon kadi ko hunde wande fayida, saabu so wona ɗum teelal ngal so tawi neɗɗo haaloyi ɗum tan wawno annude windoɓe tawde ala toon. Kono oɗo saaha joni winda ko fulɓe, yeeso ɗo winda pullo, teelal, pullo, keewal, fulɓe. ɗum noon hay goto woto jab haalde goɗɗum ina windoye autre. So windama autre fiti kanko elle o windaki, walla ko windi ko hay hunde ala ko nafi hen, saabu weddoya ko jinde. ɗum noon goto kala yo wallitiro muñal no feewi, ha so saaha o heedi o wawa tigui wadde ko foti wadde ko, o gayna ɗum e dow jaam, tawa gandanɗa hoore maɗa o weddoyaki konngol makko to jinde to, kono kadi tawa kadi ni o waklitani hoore makko fay bengol. Mahamoudou Diop haalinani, o wi wonde ene jogui pullo, tawa gandanɗa hoore maɗa yummum e bawmum fof ko fulɓe, kono o nanata pular. ɗum ina woodi kono ɓenne kadi yoɓe tinno tawde koɓe fulɓe, yummiraɓe mabɓe e babiraɓe mabɓe ko fulɓe, yoɓe mbi minen komin fulɓe, ɗemgal amin ko pular. Komin fulɓe, ɗemgal amin pular, ko heno jibina ko ɗum woni ɗemgal makko. Hay sinno nanata ngal ko heno jeeya, hay sa ari joni wiyama joni oɗo ko jibinande Français, ko gandanɗa hoore maɗa ko nationalité Français. ƴeewen won musidɗo goto noddowo en. Jaam Allah hiirema guiɗo. Ceerno Abdoulwahab. Hiire jaam. Seydi Kane. mi heptinani yettode inde yettode. Oɗo ko almudel ma Souleymani won. Ijam addanma de bakalima de Seydi won, machallah. Mi weltima noon e hettade mo ɗo hennene, machallah. No mbaɗɗon tampere. Seydi won, wallahi ko jaam ɓolo hamda esramda kalla. Jafoɗon de ko joni jurnimi tan jiimi yewtere nde mi yawani ɗum tinde. Tigui Souleymani holko gonɗa? Holko gonɗa? Komi pullo. Ɗemgal am ko pular. Eyo Seydi won, ɗum noon gonda kadi mbadda hen. En kettimo yewtere nde. Eyyi gonga, machallah. Caggal ko haɓatano ko heɓama, holno
no foti wawde fanninirede gonga ko ɗum woni caɗele ɗe hannde gonga kadi eɗen jaahori kadi ko ɗum ɓuri wonde caɗele ni e ko heɓa ko eyi sabu kaɓere nden ko haare boowal noon wonti haare nder ndeysan eyi haare nder noon wonno eɗen kulodiri e koye meɗen so en ndenaki tan haare nde en ɗon kadi dañji ɓuni yallah hokku en mone kay ko ɓuri wonde gonga ko foti mawɓe fulɓe ɓe yo joddo yimɓe ɓe jiyaɓe gonga eyi mawɓe fulɓe noon sen mbi ko joom duuɓi en joom gandal en fof e maɓɓe feeñoɓe jaltinde haala ka kewinde eɓe keɓano hen feeñde jalti tawi ko fonnoɓe yaltude keɓani yaltude e ilede temps ɓe joddo e koye maɓɓe gonga ɓe joddo kadi ɗo yimɓe jeyataɓe yimɓe pawe maɓɓe guila mumen gonga ɓeydo wawde dañde hoolare ɓe gandina yimɓe ɓe ko waɗete ko kamɓe goni yeeso gonga ɓe pammina yimɓe ɓe hol nafoore wonde hen sabu hannde wonko Allah waɗani ɓe ko waɗanano heddiɓe ayi wallahi nde ɗo haare fuɗɗaki e maɓɓe won haɓetanoɓe haare nde ko adi hannde gonga eyi sabu woni yaaɓe ha cikki haare haɓanade leñol fawi tan koye wonde pulariyanke eyi hannde noon en jii cukalon tokoson taw ko jannguɓe ɗemngal tubankore yaaruɓe e pine goɗɗe kono ene tiiɗa leñol ngol sanne woɗi ɗum alano hanki eyi wadde noon tawde sukaɓe heccuɓe darima ene mballa koye mumen eyi kamɓe mawɓe ɓe so tawiɓe ndentiɗo feeñi yimɓe ne jiyaɓe ɓe natta suuɗade e ndeɗon haare holno ɓiɓɓe fulɓe gondirta gotum ɓe natta suuɗade hen ɓe ndenta ɗo yaaji ɗo yiyete ɓe kaala yimɓe fof nana ɓe gandina yimɓe ko ɗum ɗo woni fandare meɗen wallahi caggal hande noon emina gardi kono onon sukaɓe ɓe galle yo galleyel gurel yo gurel diwan yo diwan naate hen pamminon yimɓe ɓe nduɗo lewru oɗo saaha ɓeɗo aroɓe ko ɗum woni konngoli mabɓe ko ɗum woni jaaboji moɗon wallahi nani sanne ko heddi ko caggal mum arata neede ɓiɓɓe mumen yo kaala fulfulde yo yimɓe jogo needi fulfulde fuurankoɓe yo kaala pular juddi jeerini yo gaccu haalde goɗɗum kaala pular ɗum ko après kono nde ɗo haare ko aduna woni o ko joni joni watte te ɓe gona yeeso soɓe jaaɓi soɓe jiiɗi haala nde waɗa woni gonga ɓe gona yeeso soɓe mbaɗani noon ko wonta tan ko gulali wallahi sabu fandare nde ɗon kadi yaltude gonga voilà eɗen gandi goto men fof ɗo tolni won bawɗo haaldude e ma nana mani e taw ɗum no bawɗo haaldude e ma nana haalde mum betene nana wallahi selli ko ɗum woni haala ka wallahi machallah ete Souleymany ko weeli hen foof ko Fuuta Tooro o Fuuta e Fuladu e Jolof e gandanɗa hoore maɗa e Ɓundu ɓeɗo foof ndenda tan gona université tan mbaɗa fedde mumen tan te ko joomen gaddinaji en tan fof tan mbiya minen komin fulɓe ɗemgal amin ko Pular tan daro mbaɗa fedde wotere ɗum waɗi fayida mef ko fedde wande fayida fedde nde ne waɗi fayida no feewi te kadi ɓe gardino ko yidde koye maɓɓe wallahi yidde leñol maɓɓe ko ɗum ɓe gardi eyi ko heddi ko goto men fof ko serte goɗɗo o gonga leñol ngol ɓe gandi ko kamɓe ndendi leñol ngol kamɓe ndendi ɗemgal ngal wallahi eyi hay soɓe gondade e diwan goto eɓe gandi kamɓe fof koɓe leñol goto wallahi tawde Allah andiniɓe ɗum noon yo moɓe maɓɓe daro wallahi ɗumoɓe daro ceerno yoɓe jaltuɓe daro ɓe cuusno sukaɓe ganda ndeke ko kaɓete ko gonga tawde ɓeɗo babiraɓe ɗon e yeeso men ndeke ko kaɓeten ko gonga so woni gonnoɗo banggue ne sikka mataw ɗum ɗo ko mere anda ndeke ɗum ɗo ko gonga ɓeydo jogade tinde selli ko ɗum tan manquide en soɓe jaaɓi darade wallahi oɗo recensement e goɗɗo bawɗo arde foof Allah ne andi en jaltata hen en jaltita hen gacce wallahi moƴƴat inchallah voilà ɗum noon jokken windude jokken haalde an kadi ñalawma kandi o joni o yetto inchallah otomo yaadi hen
walla beele hankadi ɗum ɗon kam hetta bangi kadi mbawi ɓedda koye men kadi e nder leydi he no ƴettirano ñande ni joni fonno hanko continde ha nde ɗum gasoyi fof wallahi hande delle ɓenni fof ko noon tan fonno wadde kono hankadi yiko hewɓe nana cikka ma taw ko hankadi ko en dañi ko jinnuɗen ala koy jokken de jokken haɗum ha yettode ene woɗɗi ene woɗɗi gonnen koye jaɓɓade lewru en cuwa hoor taw jarama a jarama Seydou Won weltima kadi hande e tawtorede mo ndeɗo yewtere machallah a jarama Seydou Won nden kallema a jarama guiɗo Seydou Won jarama ɗum noon ko siftinde bandiraɓe gonɗen koye haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam Yeriyaɓe yewtere men wiyetede Kiren Pirten en kettima musidɗo meɗen Souleymani Won on noddiyen ko toon to Gabo Wuddu Leydi o weltanama feewi ɗum noon kanko Souleymani Won en kettima yewte makko eɗen ketto mbiyen jewte makko e kala saaha ko kirjinoje machallah hande kadi naddemo kadi nder ɗeɗo yewtere e ngoɗo hirjino ko fattamlam yo gene yo moƴƴere ɗum noon e gartate ɓuggol he ƴeewen hono musidɗo men Mahamoudou Diop ɗum ko yiɗi ɓeydude hen e ɓoyata mbaynodiren e renndo ngo no hannirta ni Seydou Diop konngol hoɗton ko mbiɗa eyi ceerno Abdoulwahab mi salmini Souleymani Won mi salmini bandiraɓe eyyi ko min ko yinnotade tan no mbiɗon ɗo joni pour gonɗen koye ƴewde holno mbatten kadi kam ko ɓennuno ko mawɓe men ellaji mbanno pour feccude en nde eɗen poti hankkadi gaccen ɗum ha ɗum ɗo ɓenda tan enen gandi caɗele ɗe joni noon enen hande guure ɗe soɓe gari winditade est ce que moƴƴani ƴeewen wuuro foof so wuuro foof tan yimɓe ka mbaɗa mbayyinno ɗum wuuro foof soɓe gari winditade ndewa caggal mabɓe kala galle moɓe naati par ce que mi sikku mataw ɓe mbaɗa ko wuuro fof kam walla ko ñalawma galle fof windete ko ñalawma goto walla mi anda noɓe bindi soɓe bindi to neɗɗo min rawe mabɓe so rewe mabɓe soɓe gaari taw joni natɓe kam taw ko fulɓe gaari ɗon walla ɓe gonde puul ɗum kam mi andani ɗamina on kam mi sikkani soni jaaɓa leñol mum watte ɗum ɗo goɗɗo kono noon yimɓe ndewa mabɓe tan kala toɓe gaari koɓe bindi to yimɓe gara mbaɗa observé galle fof kala toɓe gaari galle ɓe naati jaam ñalli yawri yimɓe gara ndewa caggal mabɓe ƴeewa koɓe mbaɗata ɗon so ƴeewata so tawi ɓe bindata galle o ɗum ɗo ɓe koɓe kalda e galle o est ce que ɓe portani yimɓe yo mbi hoɗum ko jolfuɓe walla ɗo walla ɓe garata mbi min nden comme min sikkunomi nden kono mbimi ɗo joni mo hen nanta pula soɓe gaari e galle ɓe jaam ñalli yawri ɓe calmini ɓe jabama e wolof ɓe kaldama e wolof ɓe calmini ɓe mbiyata ɗa hol fof wonɓe ɗo e galle he no foti ɗanniyankoɓe ɗo no poti joom galle o duɗum to yarata sukaɓe ni ɓe liima haaɓe gayna wonno ɓe kalda koye ɗemgal wolof par ce que holko haaloɓe ɗemgal wolof ta loggata soɓe jalti galle o ɓe binda ɓe gayna tan ɓe mbiya ko galle jolfuɓe jaloɓe ɓe mbasa ƴewde ɗum ɗo ƴewde inde ƴeewata ko jolfo walla ko halpulaar walla ɓe gonɗa ko ɗum kamɓe cikkunomi nden fota wonde noon fota wonde noon mi anda mi anda miija tan e nder Sénégal wawa wonde par ce que so naati galle eyyi tawde ɓen ganda ko kalten ɗo joni ko yo calo wiide ko ɗum ɗo jetto tan mbiya jaam ñalli mbiya ya wuur naggen defa ana kergui mi anda holɗum ɓe calmina galle ɓe kalda haɓe gayna soɓe gayni ɓe mbiya min gari ko winditade hono galle o foof par ce que eɗen bindol ngol wona tan holno yimɓe poti non wona tan holko gonɗa walla ɗum najo enne namda kadi leñol population o ɓe jiiɗi andude hol population yaroɓe duuɓi capanɗe jeegom no poti yaroɓe duuɓi ɗum ɗo ɓe namdo duuɓi ɓe namdo ɗum ɗo holno poɗɗon holko liggotoɗa hay ɗum e question ngaji he holko liggotoɗa mawɗo galle o ko liggoto ande hol liggotoɓe leydi he holɓe liggaka e leydi he hol ɗanniyankoɓe leydi no poti par ce que galle o wawi limde wiya min jogui kaari ɗo ko ɗanni e galle o yimɓe sappo hen joyo ko ɗanni walla hen tata ko ɗanniɓe ɓe lima fof ɓe ganda soɓe gandi ko ɗum woni mi sikkuni hen donc ɗum ɗo noon taw ɗum ɗon fof ni hen noɓe kaldata ɗum ni ɓe kaali koye ɗemgal gotal jaabiɗaɓe koye ɗemgal wolof donc kamɓe est ce que kamɓe mbiya est ce que ka pullo walla wona pullo tawde kamɓe ɓe jiiɗi windude ko weeliɓe ko walla est ce que on saaha eɓe jogui ta wadde ɗum min ko ɗum cikkunomi yata wona ɗum hebbinta gueɗe ɗe joni soɓe gaari aɓe tawima an nanta haydara par ce que ɓe garata e galle tan ɓe ganda ka halpulaar ɓe jetta ɓe mbima ka pullo walla ɗum ɗo alay saago kono est ce que ɓe namdo ɗum walla ala est ce que ɓe namdo beele ka pullo walla ala par ce que saka ɓe pecca walla ɓe mbasa par ce que ɗum no min hay feccere nde miijam tawde feccere nde so feccama pullo e halpulaar tawde ko haala ɗemgal haalte kamɓe kaɓe poti andu ɗum ko gotum par ce que neɗɗo wiyata ko oɗo sa wiyama ka mbiyama komi labbo kadi kamɓe kadi ɓe majjani labbo ko meccal ko ɗum kay woni ko waɗa toon ko ɗum woni donc ɗum hunde ko fewja ko yiiɗa feccede donc taw laamu ko yiiɗi feccude noon enen eɗen poti andude hol
gandi nembe ɗum ɗo o pecciton ɗo e pourquoi on peccani yimɓe nan to ne jogui hono ɗeɗo par ce que mbiyeton ɗo en pullo ko firti gayni minen ko alle ko denowo nayyi oɗo no wayi kono wiide commerçant ni par ce que pourquoi leñol ngol ala commerçant toroɗo firti ko ɗum ɗo no garono ɗon pecce min oɗo mbiya haalpulaar haal pitan ko kaalo pulaar ɗum firti oɗo kaalo wolof pourquoi onon ngala kaalo wolof minen mbaɗɗon min kaalo wolof ewa kaalo wolof ɗum ɗo wona leñol kaalo wolof wona leñol donc ɗum ɗon fof kamɓe honorance ɗuɓe nasan kono min kam joni yaade e mabɓe ƴeewa hadde taw maguyi goɗɗo waɗaka hen ɗum kadi ne walla so gaare galle kam so tawi ɗon galle on tawi on famani mbiyon wi ka haalpulaar walla wi ka pullo walla wi ka ɗum ɗo joomum anda ko o wiyata ko ɗum kam mi sikku ɓe calta ko yimɓe en jawa e mabɓe ne balla ɓe ɗum fannu min kam ɗum tan ko idée tan a jarama tan ɓe deggodiri ɗum ɓuura he yawde arde wuuro rewde kono ñalawma o waddi hemɓe ne mbaɗa yimɓe yoɓete balla volonté en felliɓe ñande ɓe naati hande mbañ ɗum ɗo foof Agnam fof Agnam Goli fof yo yimɓe ndew caggal mabɓe ene keɗɗo ene ndewa e galle he paata haaɓe gayna windude ɓe jalta kadi ɓe jaa galle kaari ɓe ɓenɗon ha gasa ɗum tan min ko miijo tan ko min hamdi mi salmini tigi a jarama Seydi Diop nden kale maɗa ene wayno ɗemgal kulagal haade ñamde ɗemɗe kediɗe ni ene wayno to banggue diɗɗal ngal diɗɗal heɗgal e windoɓe ngal leƴƴi ɗi foof nan toon ma mbiya leƴƴi ɗi foof nan toon directeur o e hoore muɗum mboɗo yakori kam koye ɗemɗe keddiɗe goɗɗe ɗe o jeeya kono o fotani wonde jolfo Aboubacry Siddique beeyi kam mbeɗa andi wonata koto meɗen ɗo walla wona sarkulle woɗɗata ɗon ɗemɗe woɓɓe kadi nanɗon kadi ɓe ganduɗa kadi ɓen kadi jokkodirama ni eyyi directeur min joni ane jafɗa kala 10 ans ɓennuɗo baɗam goto nanɗon kañum ko stati ko ɗum ɗon jeeya ko kañum mi ardino ko bindol sikku digan Casamance to yerdima ɗo mo yardima ko heewi hay miñi ni heewɓe so bindigol yonti o adda ɗumen yo jantu e windoɓe janta walla windo omo en jakan ko jaa e windoɓe he kanko o wi ko haalinimo o wi kaw o wi woni ara e galle ngara mbiya ɗum pullo wima ala o kañum wona pullo ko haalpulaar donc firti kañum anda tawi famille mum wini ala an famani wima kañum min wona min komi haalpulaar eyi donc firti kadi wawi arde ɗo neɗɗo wima kañum komi haalpulaar tawa awdi ko anda donc kamɓe noon ɗum waɗi mi wiide ko laamu ngu foti andude ko biiɗo hoɗum ko haalpulaar e biiɗo hoɗum ko sukulor fof ko gotum pourquoi ɓe pecca ɗum anani ko ɗum woni haala ka eɓe gandi yimɓeɓe nane leñol men eɓe gandi ɗeɗon caɗele nane leñol men ɓe kutori ɗum eɓe gandi caɗele men nani yimɓe nani ganda ko firti pullo e haalpulaar nani hen ɗum tawi tan ko tan wiya komi pullo tawi tan ko wiya komi tukulor wi hoɗum noon mais ɓe ganda ɗum ɗon noon wawi hutorede ko ɗemgal ngal ko ɗemgal ngal dartete wona ɗeɗon kinɗe ɗen ko métier woni ɗon donc ɗum jimi fammindem baɗam noddede mo ganduɗa ok a jarama Seydi Diop golle ma jooɗi e peewi nanama famama no Cheikh Oumar heewide ni nanama famama ɗum noon kamɓe walla enen jeeyaɓe e nder guure he guila e joom wuroji ɗi ha e joom galleji ɗi yoɓe ndewido gandanɗa hoore maɗa hono aroɓe windude ɓe yoɓe ndewido ɓen ɗon beele gandanɗa hoore maɗa ene ndewna ɗum lawol no foti wonirde ni mbasa jokkude hen goɗɗum e hono no Aissata Malow Sy kañumne kadi ɓeydi hen tawde ko sukaɓe meɗen garata windide en ɓenne kadi yo gaddu hen kadi ballal labtugal yo mbaɗ hen jinggol mbasa tigui hono jabde ina famɗine ɗum noon on jettama jarama mataw ko ɗo tan mbaydirten Seydi Diop Seydi Sy en jetti hono wonɓe toon to haalirde www.agnamtv.com wonɓe toon to sengo Facebook onon foof on jettama jarama Seydi Diop mataw ko ɗo tan mbaydirten mataw jaadiɗo men hannde o ko ɓuutaɗo ɗum tagui kew lutaɗo e o arani yo taw ko jaam jagguimo jagga kadi dendagal hettiyankoɓe haalirde nde kala e kuuɓal tedduɓe hettiɓe ko yewtere moon wiyetede Kiren Pirten nde gowɗe wadde jamma alarba kala e oɗo hen saaha en jetti hono Souleymani won o naati ɗo kadi aɗa waɗi fayida Alassane Dia yettama jarama gol makko jooɗi peewi won musidɗo goɗɗo nodduɗo wiyete Moussa Dia kono en keɓani jokkodirde makko e gandata ko yewtere he jeeya ko ñagamo yafuya en jetti bandiraɓe foof e kuuɓal ɗum noon tedduɓe hettiɓe
ko hedde bindol ko natti hewde koye ɗeɗo balɗe tan balɗe 15 ɗo e balɗe 15 walla mbiyen ñande 15 ko nden bindital ngal fuɗɗito so tawi jumra ala hen ɗum noon goto kala ko wiya yo haal ko yo haal ɗum heddo hen wasa tigui tigui gandanɗa hoore maɗa hono fuyde hoore mum haymo wona nanowo ɗemgal pular tawde ko pullo yowi min komi pullo ɗemgalam ko pular tan winde ɗum kadi ala ko bonnantamo ete wonko fewnantamo won kadi ko wallitta kadi e bindol walla mbiyen limore leñol ngol kadi no hannirta ndani gueɗe goɗɗe noon ganduɗa hoore maɗa keeriɗe ɗum ko hakkude makko e ɓen ɗon ɗum ne kadi yo wattu fayida e hoore makko o wasa tigui tigui e hono haalde hen gueɗe ɗe ganduɗa ɗen kadi ene mbasa amnade ɗum noon tedduɓe hettiɓe on jettamo jaramgol mo juuɗi peewi yewtene wiyete kiren pirten dusanno en ko Samba Siré Gurel ñaña koɗa bandu Coumba Gorko mo ndinde e meɗel sayboɓe tedduɓe hettiɓe yallu ko en wande jaam Bombodere side jala nyaage nyawda nyalaade pulambo nyamata ko jigaaje mbadi kono nani daade de nay so chondi fecama kurengu fama so nay mbali yaw gooji ñalbi pini bayiji sole e ñallime he burle gitama worɓe fulɓe ñalle winde yewde mi molo jambaro danduma danda hoore iɗi guysilowiɗo Samba Demba Jaaji lukata fantande nayɗi ina kuna kalali ɗina kuna ɓoyo waɗi ujunere weltiden idi mamma cargal e galle muɗum e bandiraɓe muɗum dariɓe ina jooɗi no tawtora oɗo subaka